nderong eso menung. Anot Thailand telefon ka. Minode. Anot Thailand dei. Minode ngol ko nyalo mo ajede puis ko restaurant to be jamata telephone kan choto. Mingo yana bailande golle mi de patorundu mi andina be minna yey. Ko don non. Ata masira mo ko jombado. Abbe mi ala. Andi aba dong. Hari salaire on ko 1 million. O feni ko mi inni mawbe goto mi ala ko min tu. Sabu dum be nani 1 million. Watta no. Si be andi ko mi jommaade men mi yalta. Damari problème ang ayang ada masira. Donc ella molana. Donc wadi muskila. Ji dongo. Baba bi be am ben. Onon kari hakke fi alla famo tini. Aboto. 1 million mi yaha mi kurko mi golla mi ara mi jonna 1 million mi endo de 100 million. Onon go welto ta ko dum. Weltike. Ake ko tamini yo jor ko mawbe budabe fi alla. Wolta ankade acci. Oti nyamali ni mali na do hande bayda welti. Min dara mi manno to ka. E kafinta. Wadere pre. Ko fi hande kadi. No laadi. Redo ande no muso de nak. Redo Ite di kadi. Ayang. Ko wadi bo nyan mo yan. Mo ya fi. Joni mi anda so yada ko suudu na Maria do yidu go gore jam. Joni kiki de non ko hon. No laati. Laato so si yalla ge. Ma fam. Hey kan. A golle de mi fodima. Ya go suudu. A golle nani. Len mi ami de. Yaw tuda mabbe. Sine ko wen ka kina da mari mu di nodda. Kono men dan to nyama tin. Manda ko ne biyo andi mi. Anda fu to dio na ben sonna ron goro on to wan ta ke gonne. Duma ko kuno dala nyande. No wadi ni wa pilato. Mi memulo dum waya. Jono. Arna welu jam. Awa. Ada masira. Ta yegirni de yo duma. Mau dong mai di ka foto la salo. Onda inu de. Imo. Mini imo. Papa. Sagande. Onti. Yo imbe to. To. Arro. Kajuto. Kajuli. Nani? Angene na matu soko kongore. Ayene na matu soko kongore. Oi. Ko mo na masala. Papa. Ombo di bakuma. Quoi famille? Abede, hande o. On est de la famille? Regardez-moi ça. Hein? Andila? Wana de yedu ko kongol mongol. Kol mis la wela. Ono ko ngakire do nento gozo. Ngudi. Enfin, ite ko eso tu bo fop on ngakire no la ngandi. Mit ta do ko emiso yata. Jonnon ye su ko wat no dundo. Penella lega, penella ndoga, penella ndoga. Ko sabu wade amini min no mi yata de bapa no mi fenanta si nyama li mi wata ay ko babe ngam wata bi mi holi ke non ko yuno ko ya holi ta tunda holi ka la shirika bemma ami minge bemma ko wotu me muin afa mi ko yuda ida tapi wo men tapi wuruma ko no andi no boy na Ismaila baba ona ye dugo lo ko si mi nyama mi wata golde do ngani on tikir mo nyama okay sa nyama la golle ta ka anyama ta minde ay ko babe ngam ndo mi nyama yes mi nyama mi wata golde bemma bo bemma o babe ngam uti sacha mi wa bi banta to magoy atu dani mi na fawde jude ma no papa kan tawi uddo ko sombere made di ala edu de boye do bimmi itu de ko jonu wala defude ala nyamu de Saudi ko don hundi ko mano do are mo ko kako wal Saudi ko don billahi wala si ati Ismaila ti mire mi ma ala so yule mala itin wa idu de boye jonno gango mi mira jaru Minna mi zuwa mago inna mbonga. Billahi ahirsi. Ahirsi ka. Parce que comme hala ma ko Funga Oh wait, mirado. Amni mena bisa ami no na mi ma insala kuna bay hande ko falla ko wanali inata ngema ta makna ngatu arwa
Afami, ni jumbo. Ni famo Teres. S'il te plaît, mon frère. Accepte ni lang na halay do ha bona. Na halay do ha minya makko. Na miseli jombata man kada ha ta misanja wi mon frère. Ni gayri de pede. Ati ko berni ni. Ati. Ay non ko woni Ton problème c'est quoi? Mon problème que quoi walli to la. Kono mi walli ton tuma. Min ko ya jokkan quoi en fait. Si jokka ma bare ko mi feetu ko nen. Nan Mi jokkata feetu da wona feetu. Allah la kono no a jokkila ka gila mi ari do ida bawa En jokkondiri. ila mi arti do ila bawa fami kono hande simini ma hande lam fala jommude mi mo mi fala asani ko ya walli to la inna a C'est bon. Inna Walla ibe. te jentola ndo. Na Ibe. andi. Ibrahima. Min mi wallate ko faalla ko. Est-ce que a fami? Andi ko lunde balle mi wala ma min yo Allah tawto wara ko beenguma quoi. Est-ce que a fami? Piji din fo. Sa wada ko Allah tawara Allah no muidi on. Si Allah muidi ko boyda ngol ko négatif. Est-ce que a fami? Mimi fami junku no wele. Junku no wele vrai wona seeda. Donc ko mi wolantama ko ya ange kunju mi fala yo selo argol kamaga wona ara walong ara wadi do piji no abatu no kono ko be afala mo jumbude ka mi fala ya selo ko ara ajabali ara kama walonga ma nyallong ma ara ono tundido suda pala no ara lo wali ga kono ari o nyalli donc doaka sai na jomba ko déjà andi le de pour kuna no zo andi ngene on ne en fait ha botola me gayna min ko mi wata ma en gol andi mawɓe men taw si a inni a jombayɗo jiwo ɓe innayi na on hiwrodir na on salmodir seke na yom jooɗude nokku gotum na harayde no fof no harni ko aɗo a jombude mo fet a faami min ko watama inde ko sira ka ko oyo accu argol kama téléphone no woodi yewte téléphone a faami ɗa wawi wadde ɗo crédit 20 000 30 000 noddamo yewton noon ɗum kadi ko yewton ko haalaji ɗumaji on doaka yewtude ton so yewti haalaji ɗumaki ton gara yarmi est ce que a faami yewton ko affaire dewgal ni ko yewton ko fora ko wondi e garanti na yewtugol de tem poto patta mi falama yigol adna photo ma da waɗi non so waɗi no gara yarmi mon frère ça ce n'est rien ça mon frère hey les choses là il faut laisser ça c'est les choses anciennes a faami ka ni peji ɗin évolue a faami ɗum a selayɗo warta mi nyalla do ɗum na problème non déjà mi dande mi jangi ko ɗum noon mi faala ya selu la mi faala ya accu ɗum tenay la jabara Hey dai gorko ari ɗo ana ala to be jam no wali no ko ta ko ma yakan jetti Mburi na ya hawala 25 mili wali ndin ko dan ko ma yetti min ko dumi landima ko min jetti e fi yonno ha wali ni eta la yezu ko do zo go no yalti do no ko tappugol onno mi yawno zo ko mi andas mi gay to mburi buy non mi adde madame place kono min wonta zuwande landima ka sa gani ka min ko mi wonda addande mbuɗi ko 50 min ani mi tefa ɗum mbuɗi andi walla metal hey aw ko don non walla mi hepta mbuɗi andi mi wi mi gañaki ɗum ko haajuma toon ɗum gañiɗa a gañaki min mi haajaka ko min ya walla metta mbuɗi andi aw ko mbuɗi andi non mi faala no hino lan joni ya mi bala andi mi bos yani fus ala ta wana mbudi na fuy mbizui dum non kono non kay 25000 bay ko fesa mera ya bay ka gol ko harna ya wujjudi wujjade a wujjude bas mo a memi ka yona ka wujju e tayra kan ya no ma mimi nata andi min tan ya la fus ko walli ni ko min ko mi walli ni ko ta mem fus tan ya la min ko mi walli ni ko min o ta mem ko mi wo ko suddo mi yattego ko bappan jeedo Ketta no bab ma jey kon ketta bab ma jey min ko mi an kon sela na ala wata jakkan sela na ala mi wi no wata jakkan 25000 goy mi yobita di no jango e jango bim ataydi ko tabal ma do sayi gorko wujjowo ko jeya ko bepperiya ganno ko bepperiya ganno day talampa sabu ije sab 25000 min mi aja kaydu sika gorko habbal sentir man 25000 jiri ko yaasi c'est bon min ko binni ka wakko di andi
ko mi ya ko budi andi ka gonno min non mi ala go wodde fusu An do happy ngap ma hande o taro si ande budi andi mi sel budi andi tranquille Mi pinga tewi sel yo, tranquille ya sa adu mi na tewi yo. sel budi andi ping Mi jonta daju. Mi tewi. Oh, sa mi ya 25,000. mi andi ngala ko yo si ande se ka go no hakban so ma ya tak ya 25,000 Anga Ah, non komone yandi. Te pas mi zui. Mi tewi. Oh. Hey, komi do om yata ko papa nyedo ko galle papa ni. Aha, komi om yata do. Kom Kwang, simi miji tike, simi yiima. Modi a waɗi kalkol yaga. Nara heccanki no wawɗi ko welalim fes. Ɓeyano ƴetta noddiranmi mbuuɗi an ya ƴetta ɗi mbuuɗi ɗo ñaamaɗi ron kala jonnude wiya noon en jallay ɗum Awa ndaran ɗo o min komi simple puissante min komi jasowo katkari voilà donc simi ari si mi tawi mi heɓi ka watta kutub mi waɗay woni wup naaɗi fof noon ñaamete goɗɗi ko acceteɗi ɗinno ko bajji ɗinno yeggitiɗi mi yewte ɗo mbari eyo ɓenguwa ko naatay woni golle porto ɓenguwan ko naatay woni golle porto ɓe noddimo ɗo golle ay andi mo jangi kanko kono yande maɓɓe nen enen na gootum ɗiji go ɓe andayi ɗen andi joni noon sago makko yayo golla waɗa wano yontere ma balɗe sappo ton andi ɗum no wawi ɓe yawoɓe kadi ka batoje andi ɓen kadi yoɗo e lebbi tati nayyi jeego min ɓay mi tawi ko sappo innilan hewre ɗum si o yoɓama 1,200,000 o jonnalan 1 million min mbaɗa bada Allah wuji ɓere bi anni an min ko welirɗalan barki maki juura e woni wurup ko to sokino ay min affaire barki on ɗon o gonga soso ɗen lanni abara ño andi gonga mi nanno oya kawtallan soso no haalana ina meki barke e iyatode barke nantuma a faami gonga an on noon barke bara fa imam mara barke tode to andi noon min soso naya ɗuɗɗi soso ɗe mi nanata ɗen fof ko innugol tun daga sen ko lenge dera gari ko purgine sika fe minde fata meni kama kiti ko tongo suuli tongo tu wolte to mi ko ɗen ɗon mi nan andi noon e fa bande dow jon noon min halday woni waɗen aadi ara firtali min sa firtali mi firtata ɓay ko sonnajo ma ko an addi yiide hayre nden non ko aadi ɗon mi faala ay ko falɗa yaade ɗon mi yiima abbo tun abbo ko an addi yiide hayre nden